bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windere TV on calminama moni kala to wawi wonde e wonirde caggal ne jettuɗen Allah julden e annabi sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men kamɓe goni sababu godal meɗen en juurima Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu noon tigui kadi juureten ahlu bayt rasul en sallllahu taala alayhi wa sallam en juurima halifaɓe diine e aada kono noon ne kayne jettaten jarnen e yeɓoɓe Windere TV e kala saaha e émission ngaji meɗen fodde taw he waɗa ɗon ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde cilbum min jayɓe eywa émission meɗen fodde noon hande gartaten koye ɓiɗɗo e yumma sen mbi ɓiɗɗo e yumma noon eɗen gandi ɓiɗɗo ene jogui fodde e yummum kono yumma kadi ene jogui fodde e ɓiyum haade men arde noon e ɓiɗɗo joguiɗo fodde e yumma joguiɗo fodde e ɓiyum en gartat e suko holno joguito fodde e yumma ko duɓe hen saaha adde yiya cemeɗo mo ganduɗa ndesan ko cemeɗo kecco no Haalpulaar en kewi wiide ni saabu enen e nder galleji men eɗen kewi resede law nde won noon so joomum dañi duuɓi 15 walla 16 nden heewi ko resede ni taw jibini so tawi a jooɗima fodde duuɓi 19 walla duuɓi 20 tan wiyete ko ka cooyɗo wadde enen eɗen gaadori resede law te so joomum resama law tan ene heewi dikkade law saaha joomum dambito e reedu saaha joomum jooɗo dumunna tan Allah waɗa so tawi ene yeeɗa jibina so tawi jibini noon so tawi ko ɓiɗɗo debbo eɗen gandi ɓiɗɗo debbo kañum ko guiƴƴum yummum saaha noon so Allah waɗi a jibini ɓiye ene yaare e duuɓi 14 walla ɓiye ene yaare e duuɓi 15 taw an e hoorema ko keccirɗa ɓiye wonani hay duuɓi 15 no pamirton Allah waɗa on kañum rese so resama jibina kañum dikko law walla so tawi ko ɓiɗɗo gorko kañum ne Allah waɗa daña duuɓi 20 walla 25 kañum ne resa so resi ɗon e ɗon jibina so jibini kañum ne woni o mo ganduɗa ko suka kecco wonti hankanti taniraɗo joni noon ɗon ene heewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde won noon so Allah waddi yimɓe ɗiɗo wodat gaddiɗo tan woda cakkitiɗo saaha joomum joom galle mum ene yana law so tawi yani law ndeysaan wona sukaɓe nanɗon e nder galle he sukaɓe e koye mumen ene gandi oɗo yummumen ko cukalel tokosel saabu so tawi a yaari e duuɓi 35 walla a yaari duuɓi 40 walla 45 bandam yen on ɗon cemeɗo eɗen mbawi wiide ko suka joni noon an mo ganduɗa ko konko jibini oɗo ɓiɗɗo joni en tant que an a jibini tan yumma nani taniraɗo tan mbiya nenam ko nayejo ayi mbiya joni hankanti ala fof ko waɗata gorko ewa par ce que an aɗa hersa aɗa muynina ɓiye an wiye joom bamma sankima holko saabi yumma ene dañca gorko goɗɗo bandam en eɗen gandi ɗon kadi ko probléme saabu yumma ko cukalel tokosel yahan taw hay nokku te an e hoorema aɗa andi ko keccir ko yumma heccirma ko heewani an gorko o kañum ne ndesa sa resi a dañi joom suudu so Allah ne hoddire ma law annene jibina sa jibini woni nenema oɗo kañum ne nani taniraɗo mbiya ahan nenam hankanti nayi mbaɗa hersa jogade joom suudam e nder galle he jogade sukaɓam e nder galle he nenam dañca gorko goɗɗo en arani taw min ɗon bandam en eɗen gandi ɗum ko eɗen mbawi wiide koye bonnedagal jeeya jaafoɗon surtout noon sukaɓe tokosen ɓe mbiyata yummiraɓe mumen destataki jaro e duuɓi 40 jaro e duuɓi 45 bandam en on ko cemeɗo te hayso ɓuuri ɗon ni wonko bindi kaali walla mbiya wonko seramɓe men kaali so tawi ka juuɗo normalement aɗa foti dañde mo ganduɗa ko cuddidiɗo ma daña no dewirɗa hen Allah ala ko haali noon e mo gandanɗa hoorema ko cukalel tokosel tede nde bammo ruttoto nde taw onon duuɓi mon heewani taw jarɗon koye duuɓi 10 en walla duuɓi 7 en ayi joni noon mbiya hankanti oɗo debbo walla oɗo mo ganduɗa ko yumma hankanti gorko paari hen mbaato kay an e hoorema hayso tawi nenema haalani an e hoorema aɗa foti andude yumma oɗo ene foti dañde mo suddidi hayso tawi yewtidani e ma aɗa foti andude ɗum
kono won hen yummiraɓe mumen jooɗoto e galle jiya mawɗo mo ganduɗa walla jiya gorko mo ganduɗa ene wawi arde suura onon mbiyon lalti watta so naati ɗo hen bona waɗa ɗum ɗo kadi eɗen gandi ko probléme ha tengti noon e sukaɓe ponmi wiide woni sukaɓe tokoson ɓe ganduɗa hande ene jaare e ɓiɓɓon ɗiɗon mbiya nenam hankanti nayyi hay goto natta ɗo hen en ji probléme aji kewɗi ene mbaɗa hen aɗa jogini hakke yumma no feewi saabu yumma yahanto hay nokku ko cukalel tokuse 5 ɓe ponmi wiide noon cukalel tokuse yahanto hay nokku mbiya ɗo hen tan resataki bona e mum needi walla so tawi dañi a nani ɗum mbiyama bone waɗa hankanti jawoɗa ɗum aɗa haala ɗum konguɗi a fotani haalde so tawi cudde ɗiɗi mum ari e galle he ronko fewnitade est ce que aɗa faami ronko jooɗade hankanti ko malloje tan ɗi hay goto anda pourtant de goppa yumma suuro jaafoɗon ɓuuri ene yaaha ene woɗoya goɗɗum ko wona ɗum te eɗen gandi wonto neɗɗo yarata alay saago daña cudde ɗiɗo alay saago daña cuurɗo ɗum alay saago daña duusto ɗum alay saago daña no rewli Allah ɗum kadi alay saago sukaɓe goppen hakkille no feewi par ce que so goppani hen hakkille no feewi tan addata ko yaw adda annene bonira needi jinnaɗo ma te jinnaɗo ko hayre sa ferguite e muɗum gañoɗa so ferguite ma gañoɗa moƴƴi ko balla ɗum eko yiɗi ko hande won yummiraɓe hewɓe ne mbaɗa souffrir hande holko saabi ɗum ene jiiɗi dañde worɓe kono cuusa haalde ene jiiɗi dañde kono cuusa haalde so tawi kaali tan wontata ko bone wiyete ko oto haal ɗum ɗo hen ɗum kadi koye bonnedagal jeeya par ce que an aɗa foti andude holko woni hen ene ken julɓe te ɗum koko yamira ɗum koko foti wonde so tawi en duttima caggal seeɗa eɗen nana hay serme meɗen ene kaala Seydina Oumar radiallahu taala anhu en ji sanga konko ndewo woni e gouvernement he e on ɗon saaha omo ƴettanno yimɓe omo nawo ɗumen ko gandanɗa hoorema ko mission ngaji taw ko liggeyaji walla ko yahoɓe jihad walla ko yahoɓe commerce en e ko nandi hen ha Allah waɗi tan jamma goto omo yando to yahar ɗo tan o nani debbo goto ene woni e nder suudu muɗum ene yima to yimata ɗo tan ene wiya ndeysan sinno joom gallam ko ɗo wonno hande tawne ɓatti kam sinno ko joom gallam no wonno hande tawne fijanami ene jalanami sinno joom gallam no wonno ɗo hen hande ma won ko heewi ko ganduɗa ko jinmi kanko tan wawi mankidemi ɗum ɗo ayi konko Seydina Oumar o heeɗi ɗum waɗimo probléme no feewi o rutti galle makko o noddi ɓiyiko o wi an bala ñaaguima gara jewoten ɓiɗɗo o ari o wi komi ñaaguiɗoma kalnana kam ndewagu mon holno waya e moɗon so gandanɗa hoorema so worɓe moɗon gummima ɗo hene ɗannimi o wi baaba minen de emin gandi so tawi ko gorko ɗanniɗo ene woppi debbo emin mbawi rokkude ɗum lebbi 6 so diwi lebbi 6 ɗin ɗo min mbawa munde ayi ni woni saria taƴa kala ɗanniɗo so lebbi 6 ɗi timmi artat bandam en ɗum koko ɓooyi wona hande te ɗum ɗo koko winda holko saabi wadde yumma jooɗo duuɓi ene jooɗi toko cukalel tokosel mbiya ɗo dañata gorko so gorko naati ɗo mbara ɗum banda min ko probléme gartina hakkille men ganden keɗi juurɓe koko foti wonde hakkude debbo e gorko koko foti wonde eɗen gandi ɗum koko tiiɗi ɗum en potani wisdade ɗum ɗon kadi hakkude ɓiɗɗo e yumma yo ɓiɗɗo rento ɗum sa rentaka ɗum tan a gañoto ɓuuri bonde foof ko kaɗa yumma gorko ene yahani wurda goɗɗum ko ɓuuri bonde onon koy ko ɗum ponnoɗon andi ko ɗum kay hulɓini ko ɗum hersini kono yumma ene jooɗi e galle ene yiiɗi cuurɗo ɗum ene yiiɗi cuurɗo on ene yiiɗi mo suddidi pour dewal Allah mum timma bandam yen eɗen poti yaadude hen ha tengti noon e sukaɓe ganduɗa hande ene tampini yummiraɓe mumen e nder galle ene tampini joom galle yummiraɓe mumen e nder galle pofata pewnittako ɗum ko probléme eɗen gandi saaha ɗum ne saabo semeɗe ɓe ganduɗa hande ene jiiɗi dañde worɓe dañani worɓe cuusa suka mumen no pamirta saabu suka mumen ene boniri ɗumen needi no foti hande wiyama yummum kaari nangdama to no foti hande ene wiye yummum kaari ene tumde e oya no foti hande wiyede kaari nana naata ene yalta ene ƴeewa yummum kaari mbara ko ɗum ɓuuri bonde
hande won yummiraɓe hewɓe penutako e nder galle mumen so jalti ko nden penutto banda men goppe semeɓe ɓe ndese ɓe ganduɗa hande Allah koko waɗi worɓe mumen no gussi sukaɓe ganduɗa hande enen mbiya yummumen ndesatake walla ene mbiya hankanti komi mawɗo ɓiyam nani nenam nani taniraɗo hankanti o fotani dañde gorko ala fotani wonde hayso tawi ka mawɗo jafoɗon e konngol ngol aɗa foti dañde mo cuddiɗa saaha cemeɗe mo ganduɗa yara koye duuɓi 50 walla 45 walla 35 joom galle muɗum yana law mbiyon mukku ɗo hen kay hankkandi paari e gorko no foti hande addata ni ko rafi saabu hen saaha aɗa yiya cemeɗo kecco jiya tan hankkandi ñamata ko yene mum yarata ko yene mum so ɓurnimo wutta darotako wiye kaari holko wondi kaari wonko mankira par ce que ko cukule tokosel wonko namdoto wonko mankira kono wawa dañde ɗum par ce que holko saabi suka makko dokkanimo holno dañiri gorko on ɗon holno dañiri dusɗomo holno dañiri belamma holno dañiri fewnitade banda men taw ko rafi safre banggueji foof ronke wonto neɗɗo tolnoto kañum ne ene sohla hoore mum ne yiiɗa gorko sinno ko fijirde wonno jafɗo e konngol he wiye ala lalti kono ko ganduɗa ko sunna e farilla koko waɗɗi en ɗum noon goppe ɓe ndese ono sukaɓe kaldanmi ha tentino sukaɓe rewɓe ɓe ha tentino jeune garçon ɗi mbiyanmi ɗi cukalol tokoson mbiyon on dañi tan rewɓe moɗon hankkandi on jibini o goppata yummiramo ndese ɗum ko probléme bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Ndiaye addanno en émission meɗen hande fodde émission o noon artuno hande koye hakkude ɓiɗɗo e yumma ha tentinoɓe ganduɗa joom galleji mumen enen jannalaw ndeysan goppa sukaɓe tokoson sukaɓe mawna kañumen jibina tan mbiya yummiraɓe mumen ko mawɓe hankkandi ndesatake wonto probléme ɗum noon goppe semen ɓe ndese bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha tenti noon e sukaɓe rewɓe ɓe e sukaɓe worɓe ɓe ponmi wiide ɓe goppe yummiraɓe mon ndese ɓuuri jaaha ene mbaɗoya ko boni ɗum noon Allah jarama o jarama Oumar Doro Koumé image joɗɗo o ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha ñande wonde inchallah e yewtere wonde